ina ɗo ko wiyete ruɓyatu moccade aɗa andi yimɓeɓe ɓeeno moccagol ijma ul ummatina hawri moccade no dagi manan so tawi tan ko moccorte ko manan masalan sarɗiyeji masalan tati sona kawri hen ko moccorte ko haala Allah walla ko inde Allah walla ko sifaji Allah ɗum ko hen ɓe sarɗi ɗimmo o yo won ko moccorte ko masalan tawa manan ko hunde andande masalan holi ɗum manan ɗum woni ko moccorte ko haala Allah walla sifaji Allah taw ko bi kalamil arabiyya haala arab walla ala hay to wona haala arab taw ko haalete ko kam ina anda so tawi andama tan shirku billahi ala hen no hadis o addiri ni ɗum ɗo moccal gol kadi ne dagi woni sarɗi ɗimmo sarɗi tata ɗijo o ko piɓa an mocceteɗo o e moccowo fof woni mo assirul haqiqi ko Allah tabaraka wa taala ko Allah woni gaynowo wona oɗo ko moccel ma ko ɗiɗo tati to ngaruji ijma ul ummatina hawruma no moccagol dagi wona ɓeɗo majjuɓe manan no jatana kalani masalan ala ko ɗum ɗo saabi leñol biyetegol alu banu ka hasmina are boukhari muslim hadisu muslim o ɓeɗo garinono Allah sallah sallam nde annabi haɗi ruɓande ɓe mbi innahu kanat indana ruɓyatun nariqi fiha min al aqrab imin joguino moccorgol imin moccoro min nani noon joni a haɗi moccade annabi wiɓe irudu alayya ruqakum kalane kam moccorgol mol ngol moccotol ngol fa aradu alayka kalani annabi ko moccoroto annabi wi la ara ba'san man istadaa an yanfa'a akhahu falyanfa'ahu mi yiyani hen caɗele kala bawɗo nafde musidɗo muɗum yo nafde musidɗo mum mo himmu tan ko yo ande so andama tan ala goɗɗum aɗa andi ɗo joni salali walali manan mouhammadou walali aɗa andi ɗum ɗo joni sen ƴeewi ɗum ɗo ko haala ko salatu ala nabi ñawɗo woni ɗo haydara ko o sallllahu ala mouhammadin woni ɗo wa ala ali mouhammadin salali mouhammadi ma ɗum ɗo ko hay hunde ala ko woni hen ko hunde nde ngannduɗa ko ɗuma kala tan ka faama shirku billahi ala hen ɗum ɗo wona haydara manan ngol moccagol man ala paamen ɗum ina yaaji noon